Doktoor BAH ka safrinke mawdo to leydi Senegal burdo jooda to wuro Dakar kono kadi ko sinji baba mi jeeda e reedu Fouta mbele e gandal maada gal holi waggino ko mbiyata ko wasiya mo ndokkata jeyaabe to nokku maado to buro famde hol ngurdam jeyate dam dam wasi wiyata mo sellano fo yo saynan ndiyam lam dam yo yaara cerno ko dum talkur yo yaara fibir baye ko dum pibol hol waggino ndokkata liñol dum e war do kam leñol go joni kam sergal to to yaara do kala wuro wuro fo president eno day su dispenser to kos kala neno di yiko fay bandum yo ya dispenser yewa chafro yewa nodu min mi yeyrum han wadi clinic to kos sigba tamen kala cioglodo kilingo yobata press tem dere wadon dum pour tan wad organiser don kala neddo kala de jida ko paida ya to gandudo yewan ma ande ko woni sari had dispensing bam walto clinic sing bam do be jewi burti gandal mabbe wonel dum kanel wala wurso wala batol bengol dum woni go kon mi selantan mi to cerno kari bi ma ko hendu gay nangam min mi ganda ko de hendu mi ganda wonto serem be biata dum do wana rafi doktor do pam do ngol kum ala min pam man bi sik rafi ala wadi rafi ala wadi doktor rafi fof hade ma ronkande ya to doktor jewa so wawa won ketti dum do so won ketti dum heddi so to doktor fu mbade ngandam lo ndonki do de pudda mi jade hawna ko rafi chede ne walu ko min ko min ganda dum ko non tan mi sella tan mi ato cerno wi me no dum wona rab docteur ko dum cerno anda parce cerno cerno ne fawga cerno wa jorande e be sibiro wala be tanje wala be goddu so wi yata mo ja ko le docteur tan ne wonde hen dok ko ne hen wada radio ronk yitude min min ganda gonne radio yitira fof radio yitira radio yitira fof jidjam yitira fof haqiqa so neddo are no fudan no kanan biyani mari tan yow war radio walu mi jew nyaw no nyaw radio yitata yettudi jidjam yitta yitara ko passe gol visite docteur passe man namno ma wol gunduda kalna dum kanko no jewé gandal makko o mo jey kabbirde tension med stethoscope matto reflex ko yewa jewa électrocardiogramme fo jewa a passe gol visite radio yitata o passe visite so passe visite so tay won nyaw o sikiti labani mo on sa on namno radio wala analyse o jewo sifa mo siko e sen feña radio wala analyse ko ngara tan badare joni hay patiye tan kal docteur bi do mi halani gom yitatak ma passa jom d'abord namda jom ko wondi so jom halni mo sa posim question ngano nyaw arde mum nyaw fo won artay neddo won sifa wayta neddo male de sa namni jom ha fami on sa kadi passa adu yewa sa passe dum ha gayni non ma wor ko pamda so tay wogu cikkida a sikiti joni woni wonde problème heñer wala woni wonde problème dam wala goddum on sa yewa radio yetta djijam yewa sifa bo cikkuda o e sen feñada ne keba hagiga kon yo batta mi wadi radio ma dandi say pata yeta wadde sen pami tan sen jidi mbiyen haadi rendu be pecchat yaade to cerno bonani yaade fibir baaji bonani kono kadi ando docteur ko hen jeya oto won bangi goto gatan adi wi wona wona nyew docteur tan adi jodo don ha cadele mbada e so yetti mo docteur kadi a famini passe visite radio wona hunde fofi yata gidir fof jugi ko lawol mudum kadi e le docteur be gona gotum ko neddo wondi fof wala sago yaara e jaarudo yaaro don bangi wadde hol kungul maada batindingol tenti non hande demgal maada pular ene jange e aduna he fof demgal su jangam won wiibe demgal su jangam way kono demde keddide fof ni an janguda su mi fami e lew farais ha jogida fartange wawde wonde en hande safrinke modou docteur mbele ada jurti demgal pular wala demgal bangal wonde fof so jangam na wawi hokkude neddo hattan e bawal ha yetto e wonno kuji yere jang pular ha mona docteur no mani ene wona ko jida fof koy koy demgal ene ne kutro france wala ne kutro anglais sino ne kutro chinois e jogi medicine mabbe ko chinois
heddi hagiga hande jamano wadde ko wete prévention nyaaw rentare nyaaw arema buri rema cha nyaaw arami safra prévention buri curation chafra nentoda ko hew addu nyaabuli ko gel nyaaw aranema buri ala yum jotan ha nyaaw arami safra rentare non hande wodo so ne den rento yo sellin e-sport seeda wadde e-sport seeda manaa mi ñaama tan mi lelo mi ñaam ko tan mi lelo yo rento nebam yo usu nebam yo usu diwlin yo usu suukara yo teddin fruit yo teddin legume yo teddin e-sport ɗum woni haqiiqa rento diwlin rento nebam rento suukara teddin legume teddin fruit teddin e-sport ɗum woni haqiiqa ɗum sa rentima ɗum tan ñabbuli kewɗi ene mbawi wirta ɗum tan ene jaa wadde docteur ba holi konngol ma battidingol faade leñol ngol eyyi faade leñol ngol ko yettude leñol ngol tan haalan ndewene ko ɓiɗɗo joni ko prévention